كل الدعام كان هلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين يومر كل الدعام كلا يمدفو كان دلتكن هلا دون حلال لبني إسرائيل بني إسرائيل النبي يعقوب ونيوي نيو جمو نيوي نيو سيمو هوسي الكوال مويتو الله يمدتنيمو mo ñaamata ɓellere ngeeloba nde mo hoosi alkawal allah sey hokkimo njamu nde allah hokkimo njamu sey mo harminani hoore maako waato ɓellere ngeeloba to sey yahudu ɓe koosi ceewa ɓellere ngeeloba ɗum haramun e yahudanko'en nden bo no ɓe peway ɓe annda sanadi ko waɗi annabi yaquba o harminani hoore maako ɓellere ngeeloba ñaw nanol mo ñawi ñaw nanol en anndi nanol ko yawwa kangol wiyete irqun nisa nanol nde mo ñawi sey mo hoosi alkawal to allah yamɗitinimo hanko bo mo harminani hoore maako ñaamugo ɓellere ngeeloba ngam nuzuri woodi nder islama annabijo wi man nazara an yudi allaha falyudihu ko moye hoosi alkawal nuzur ɗotanto allah to o ɗotano allah hande ko suɗa alkawal mbiɗa a ɗanata ko sey ta naafi naafe 50 55 to nane ɗe laataki no farila dow ma amma daga hande nde a hoosi alkawal dole ma naafaɗe 55 ɗo hedde ko weeta an hoosi alkawal ɗe laataki farila dow ma to annabi yaquba hara ɓellere ngeeloba harmanaymo nde mo ñawi ñaw ɗaɗol nanol mo wi to allah yamɗitinimo mo harminani hoore maako ñaw ɗum ɗo ñaamugo ɓellere ngeeloba to de allah yamɗitinimo mo acciti ñaamugo ɓellere ngeeloba to sey yahudu ɓe mbi ayɗu yahudu ɗum haramun e maɓɓe ñaamugo ɓellere ngeeloba to hanƴu joomiro wi kala ñamdu fuu ɗum halal e bani israil sey ɗum ko bani israil o harminani hoore maako hedde ko ɗum jippina attawra joomiro wiiɓe wadde attawra jangeende to on laatike on goongay on tabbitinay kaka ɗum wi on dalila waɗi o harminani hoore maako ɓellere ngeeloba naway ɗum haramun ba dalila ñaw hanko harminani hoore maako ɓellere ngeeloba o wi wadde attawra jangeende to laataki no on goongay nam ومن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون جمر فمن افترى على الله الكذب كومو تتني الله فوري من بعد ذلك باو بلواد دو تو فأولئك هم الظالمون إرم بي هم بيته الظالمين توني بي الله رينين saboda haka kanyu fewango Allah woda fewango Allah dum woda kanjum annabijo sallallahu alaihi wasallam yatama innamal kadhibu alayya laysa kadhibi ala ahadin ande fewango ya min annabijo ma na ba fewango ko moye annabijo man kadhaba alayya mutaammidan ko moye fewani am da gangan falyatabawwa maqadahu minan nari o rabita korwal mako der jahannama Allah rene saboda haka fewango annabijo woda accubo fewango Allah to yahudu ɓe ɗon fewana Allah kamɓe bi ay nder a tawra ɗum harmini ñaamugo ɓellere ngeeloba nden bo no ɓe peway to Allah wi ko moye titaniyam fewre hamɓe wiyete azzalumi en toñotoɓe yawwa saboda haka kanjum fewango Allah hunde hallude yawwa
سيدنا بكر رضي الله عنه بجميمو آية غوكا در أبسا وي فأي عرش تذلني وأي أرض تقلني إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه ثاني اثنين اسما في الغار تدبو در صحابه daga annabi jo sayyidina bakar hanko do subul allah on be jamimo fassara gokka der abasa yawwa o wi asama toye waɗantayan ɗowdi leydi ndiye rondotoyam to mi fewani allah mo mi wi'ani allah ko mi anda iri sayyidina abakar fa kanko o ƴama aya gokka nder abasa o wi ayi arshin tuzilluni wa ayu ardin tuqilluni iza qultu fi kitabillah ma la alamu al arshi asama toy waɗantan ɗowdi leydi ndiye foti rondoyam to mi fewani allah mi wi'ani allah ko wi'ayi nder deftere maako. Sayyidina abakar fa den hande gi'a mallunjo wala ko andi na wala en fami ko ɗum ɗo risala ma to hakkila jangaka wan ko tafsirta inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nara masibo ka na wala defte wala hadis wala ko ɗume wala amma mo rondo deftere allah wala ko ɗum yawi hande yetti qur'anu hayre ɗum ɓuri yawago hande giya fannuji ko ngoye fannuwol wala fa amma hanko tafsirta o heɓi wongel kawyel hanko ma emo ton laati chek dayiri woɓe ɗon nder juulurde emo ɓiɗɗi deftel nder juulurde nder juuɗe mamako mo waɓita suraji nana emo tafsira nder juulurde ko komo andi fa wala fannuwol ko gotol ngol mo timmini ngol wala fannuwol gotol wala amma tafsira ayaji allah nder juulurde goddonto se mo fooɗa aya mo wi'a komo yiɗi mo fooɗa aya mo wi'a komo yiɗi da sayyidina abakar ƴamama o wi ayu arshin tuzilluni wa ayu ardin tuqilluni iza qultu fi kitabillah ma la alamu asama toye waɗantan ɗowdi leydi ndi e foti rondoyam to mi wi'ani deftere allah ɗum ko allah wi'ayi. Sayyidina abubakar fa daga annabijo sey kanko amma kanka mo ƴama aya gokka nder abasa aya gokka mi yejjiti aya may ma ɓe ƴamimo ka o wi ayi arshin tuzilluni wa ayu ardin tuqilluni iza qultu fi kitabillahi ma la alam to mi wi'ani allah ɗum ko allah ko mi anda. Sayyidina abubakar fa de hande goddonto se e ɓiɗɗi qur'anu e ɓiɗɗi ayaje goddonto se subhanallah allah rene to banni lalley ɗum woodi kaɗaru ya jama'are ɗum woodi kaɗaru mawɗum yawwa non mbi jomiro irin ɓe amɓe wiyete azzalumi en toñotoɓe allah rene nam فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. جمر قل يجب صدق الله جمر قوندي فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا توكد دين النبي إبراهيم لا تيك ستت سنتا milika daga algo dinaji pat laatika dina ɓoosika wama kana min almushrikin annabi ibrahima o laataki oɗon nder mushrike rewoɓe labbi ga yahudu eɓe mantoro annabi ibrahim nasara ɓeɗon mantoro annabi ibrahim ɓe mbiya a wawi annabi ibrahima o nasarajo yahudu ɓe mbiya annabi ibrahima ɗum yahudankejo heferɓe makka ɓe mbiya annabi ibrahima ɗum mushrikankejo labbi mo rewayno allah fewni ɓe pat maɓɓe jomirawo wi
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان مسلما حنيفا مسلما. النبي إبراهيم ولا تاكي ويهودا كيجو ولا تاكي ونصارى كيجو. النبي إبراهيم من جلدو لا تيدو دين ماكو أوسيكا ولا تاكي من المشركين ودون در مشركين ريو بلاتو. النبي إبراهيم ولا تاكي دون در ريو بلاتو. وسبب ذلك الله فيوني بحكومته. النبي إبراهيم ناو يهود ناو نصارى ناو مشركان كيجو ولا تي أجلدو ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ولا تاكي ودون در مشركان كوين ونادر مكبه ونادر مشركان كوين. نعم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا هدى للعالمين. إن أول بيت عند سود أرندير واللنان دعاء ولدي للذي ببكة دندن غندو بكة وإن دويته بكة لأنها تدق جباء ناق الجبابرة غندون نما داده فربه يدو به الله كان يندويا بكة. أول بيت ودي للناس للذي ببكة سود أرندير واللنان دعاء ولدي gondu makka kayru arti malaika en nyibindu suudu kaaba do du nyibama nde sappo du nyiba hedde ko dum hewta jonta do lallambe kadi ka sanjugo nyibale nyoji may nde sappo du nyiba arande ko nyibindu ni malaika en arti nyibi suudu makka naneno zamanu ko dinan tam hewuno duniya may suudu babal maaru may ɗon alama ba guufe woni babal may ba guufe sey ɗum waddi leydi sey ɗum we'iti dow diyam may nde ɗum we'iti leydi dow diyam sey malaika en jomiro tindini ɓe haa ɓe ñiɓata suudu makka kaaba ɓe gari ɓe ñiɓi suudu kaaba de ɓe ñiɓi suudu kaaba shikenan nde waɗi duuɓi 4 ɓe ñiɓi baytul migdis ndu gonɗu kudus ndu israila haɓata be palestine ɓe ñiɓi ndu hakkunde maaji duuɓi 4 hakkunde suudu kaaba be suudu kudus to shikenan den ɓaawo annabi adamu ɓii ko siisu o ñiɓitindu nan keɓi ɗiɗi ɓaawo siisu annabi nuhu ñiɓi suudu kaaba ɓaawo annabi nuhu annabi ibrahim ñiɓi suudu kaaba ɓaawo annabi ibrahim annabi Musa ñiɓi suudu kaaba ɓaawo annabi Musa zamanu annabijo sallallahu alaihi wasallam o hawti be Qurayshin ko en ɓe ñiɓiti suudu kaaba ɓaawo annabijo Amalikawa en ñiɓi suudu kaaba ɓaawo maɓɓe Hajjaju ibn Yusuf o ñiɓi suudu kaaba Hajjaju ibn Yusuf o waɗino gomna e Iraq Hajjaju ibn Yusuf o wela o hirsay julɓe wala ko mo waɗayi o waɗi gomna waadi zamanu be modibbo feere modibbo may hanu hulatamo wi'aymo goonga mo lili modibbo go wara ɓe kirsan modibbo go mo waɗi ɗum we'iti larat babal hirsugo modibbo gon
de modibbo go wangi yimo sey o wi allahumma inni aj'aluka fi nahrihi wa na'udhu bika min sharrihi. Allah mi waɗima nder looje maako e mi moltoroma renan sharru maako. do a nangi Hajjaj ibn Yusuf haba mo hultori sey waɗi kay go ha huna aba sa'id, ha huna aba sa'id. waɗi ka dirdutugo e mo hokka modibbo go Abu Sa'id wara jooɗa ɗo, Abu Sa'id wara jooɗa ɗo. Himɓe kadi kayefu nda lilannoɗo modibbo wara hirse, amma nda modibbo waroyi mo hultori on e mo dirdita e mo hokka um babal jonde maako wara jooɗo. to shikenan mo wari sey ɓe gaɗi ka yew hemodi ka ƴamugomo mas'ala di كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة وشهدوا أن رسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. جمر كيف يهدي الله قوما ني الله هندي ترتاهم به كفروا بعد إيمانهم كيف ني بباو إيمانكم به no Allah handitirta ɓe en faami ko yawwa wa shahidu ɓe dembo ɓe sheydake anna rasula haqqun wato nelaɗo ɗum gonga annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗum gonga wa jahumul bayyinatu den hujjaji banguɗi garani ɓe yawwa wallahu la yahdi alqawma alzalimin Allah handitata himɓe toñiɓe gam may tunda ɓe sheydake nelaɗo ɗum gonga den ɓe kefni to Allah handitata himɓe laatiɓe azzalimi en toñotoɓe. Allah renu en ɓe laatago azzalumi en. Nam أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. جمر أولئك إرم بيدو أن عليهم لعنة الله ودني بلانور جمر ودوم به والملائكة بلانور ملائكين والناس بلانور هم بأجمعين مقل هم بفتبتي دوم به الله رينين. نعم خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. جمر خالدين فيها دنتو بنستي ينغدا غو بدومو تو در ينغدا غو ها فوروي ها ابدا لا يخفف عنهم العذاب دم هوي ننتابه ينغدا ولا ينظر عليهم دم ننتابه غو غم بتوبه ان فامي كو ولا هم يحزنون كو ينظرون دم بمنينتاكه غو غم بتوبه الله منينتابه غم بتوبه يوا عذاب دو تو بنتيكا بدومو تو در ماكا ها ابدا den ka hoynatake wato yangada hande ka ɓuri wato ka keña ka jango bo ka ɓuri ka hande ka faɓɓi jango bo ka ɓuri ka jango ko nde dow dow ka faɗi Allah reno en na bana ta ñawɗo na ñawmay no hoytay nde weeti fu a heɓa dama to yangada lahira na ɗon wayi kanka dow dow ka faɗi yawwa kanka ka hoyata no ka ɓeyday ka hande ɓuri ka keña ka jango ɓuri ka hande ka faɓɓi jango ɓuri ka jango de weeti fu no ka ɓeyday dow de ke weeti fu no ka ɓeyday ba hay blot ka hoytata no ka ɓeyday dow Allah reno en wala hum yunzaruna jomiraɓe muñantake bo gam ɓe tuuba Allah muñantaɓe. Nam إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإنه غفور رحيم. نعم
أبينا إلا الذين تابوا سيبن توبوا بإنجي الله وأصلحوا بلبن الدين مأبي سيكم بتن بن توبوا بلبن كود مأبي يوا تو كم بدو فإن الله غفور للي الله أجافة تودو رحيم أكين تودو بو الله يعفو الله هنوي نعم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لم تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون جمروي إن الذين كفروا أندواتهم بأنهم كيف نبي يوا بعد إيمانهم باو بنؤتنين بإيمانوا أكم أبي ثم ازدادوا كفرا دم ببيدي بكفنني النبي جو واتو بكفنني أبي أرتي بكفني دنن بليلدويا النبي إيسا بنؤتني مو دنن بكفنني النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم ثم ازدادوا كفرا ببدي كيفيراكو بالنبي جو محمد صلى الله عليه وسلم تو جومرو بيدو لن تقبل توبتهم ها أبدا دون جبتا توبو مأبي ها فوري دون جبتا توبو مأبي يوا وأولئك هم الضالون جمرو بي هم بيتي مجوبة الله رينو بي مجري كم بيتي ضالون مجوبة سبحان الله الله رينو نعم الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب عليم وما لهم من ناصرين إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار لن تقبل توبتهم لن تقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين جمر إن الذين كفروا أندو بندون كفني به يوا إن الذين كفروا أندو بندون هيفر به كفني به لن تقبل توبتهم دون جبتا توبوا مأبه ها فوري ملء الأرض كودا كهبين تلردي ذهبا كنجيري ولا وفتدا بي كودا بسبترانو كوي مأبه بماجو واتو هيفر به nyande darngal to be gi yangada seybe bi'a nda kangeri ko hebbinta duniyaru dun jawdi mabbe be kokkinde be softa ko e mabbe bel be jaba ko e mabbe be kisa yangada jomiroy dun jabantabe Allah rene to goddo hula Allah numta nyalande den don de wala bel nyalande de wala bel to Allah nangi goddo bel wala ko da jawdi duniya do ndi paddum je mako mo wi ay mo hokkindi mo jabe bel Allah wi be jabantamo lan tubbala taw dum jabantabe wala wiftada bi ko da o sobtirayno hore mako be jawdi may ko woni duniya do paddum cede kanjeri ma mo wi amo softiri hore mako be jawdi may Allah wi jabata ko nafata goddo e lahira imanu to goddo maayi imanu wala wallahi ko dume moki Allah jabata moya mo belake hore mako mo hisa yangada Allah jabata Allah rene to goddo numa nyalande den don de bel wala de nyalamare de bel wala goddo numta nyalamare me hula Allah yawa to jomiro wi bedo hambe wodani be yangada nawnaka
wa ma lahum min nasirin dembe wala ballowoɓe hisnaɓe yangada ka goɗɗo may o wala to Allah rene to komoye lumta ñaloware nde noon de bel wala ñalande nde wala beeli nde wala bel ko da duniyaru ndundu pat ɗum jawdi mako mo hokkindi mo jaɓe bel mo hisa yangada yawwa dembo jomiraɗo ɗo e nder suratul fajiri wala yu'azzibu azabahu ahadun wala goɗɗo yangidirta iri yangada jomirawo wala yusiku wasaqahu ahadun wala goɗɗo haɓɓata irin kaɓɓol jomirawo to lalle goɗɗo hula Allah anda wala mo foti yangita hewta e jomirawo anda wala mo foti nan haɓɓa goɗɗo kaɓɓol jottingol ngol jomirawo wala yusiku wasaqahu ahadun wala kaɓɓo irin kaɓɓol jomirawo wala yangito irin yangada jomirawo to ɗo ɗum hula goɗɗo hula Allah to kañum jomirawo wi wa ma lahum min nasirin ɓe kokkatake nasara yawwa ɓe jaɓantake wodani ɓe yangada nawnaka dembo wala mo wallata ɓe hisna ɓe yangada go wala goɗɗo may to Allah rene nam لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم جومر لن تنالوا البر أبدا أنكبتا برجاري أنكبتا بوديندي حتى تنفقوا سيتو أن يمني مما تحبون كوكيدو واتو تايدي كبان برجاري hokku sadaka hunde nde giɗɗa saha hunde nde giɗɗa nden keɓa barjari amma na sey ta tabbitini hunde nde wala yus e maɗa to ɗum limsa sey ta waɗinga pash nga saldorima nga sekiri ɗo a pasake nga sekiri ɗo waɗinga pash nga sekiri ɗo waɗinga pash wiya ka nga kan joni sey sadaka nga joni sey sadaka Allah wi lan tanalul birra on keɓata barjari on keɓata boɗendi sey to on ñamni ko giɗɗo notta hunde nde a yiɗa mbiya hokkinde sahu Allah warjoma ay hunde nde giɗɗa kokkata nden Allah kuma na ceede a giɗɗo de joni en dara en giya to en mbi hokka sadaka wala mo jawata itta boro 5 boro 10 ka sadaka anje ɗe mawnani sadaka ɗe mawnani sadaka sadaka ka sey ta fiifli arari a yiri koye ɗon boɗe hoy 25 50 100 an koye kokkata sadaka kabduɗo ka nder 5 kabduɗo ka nder 5 nden bo ta hokkayno boro 10 may ɓurante wallahi Allah ta hokki falaw ashru amsaliha ko kokkuɗa Allah hokkete 10 yerum majum ta hokki boro 10 Allah hokuma temere ta hokki temere Allah hokuma ujunere ta hokki ujunere Allah hokuma ujunere 10 amma en mbawata na en daari en tawi sanjo koye ɗon soñohoy to an koye kete sadaka amma ngol boro 5 ngol boro 10 kañi ɗi mawnani sadaka añu ɗi haaje en ɗi haaje amma ɗi mawnani sadaka daabo ko Allah wi e nder qur'anu lan tanalul birra ha abada on keɓata baraji barjari boɗendi sey to on ñamni hunde nde giɗɗo Allah hokku en mbawɗi ñamdugo ko giɗɗi to kanjum waɗi goɗɗo seyde sahabojo o wari o tawi nelaɗo Allah o wi ya rasulallah jomiro lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna nder jawdi am fuu jawdi dabinoje gesa biite ka bayraha'a kanka mi ɓuri yiɗugo ya nelaɗo Allah mi hokkika sadaka fi sabilillah fada'ahu haysu shi'ta resu gesa ka to giɗɗa sendanka talaka en annabijo kay mi nani mi yetti Allah barkini amma wada'ahu fil akrabina hokkuka bandiraɓe maɗa talaka en o yehi o tawi bandiraɓe ma ko talaka en mo sendani ɓe gesa ka
ngam jomiro wi on keɓata barjaari sey to on ñamni ko giɗɗo. saboda ka tawi ɗi barjaari hokku hunde nde giɗɗa e ɓernde maɗa hayre ko kitirta keɓa barjaari. amma na sey to nde saldorima to ngagel ma nangu a tabbiti ngun herata seeɗu mbiya ngel kay sey zakka hikka mi taygel zakka. an a ittatani hunde bonde ja Allah war joroma aljanna way sey kasotongun seeɗu hikka hangu kokkata zakka. Allah rene tum paɗe sey ta tabbiti ko ɗakkama ko taƴi a ñootini ko saldorima mbiya ko ka sey sadaka malam wane malam wane mi hokkata ko sadaka. nden bo Allah wi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. on keɓata barjaari sey to on ñamni hunde de giɗɗon. Allah hokkoy bawde ñamnugo ko giɗe. to non ta hokkay hokkunde bonde ta hokkay sadaka raaru boro 10 boro 5 boro 20 hokku sadaka ya keɓa aljanna. amma sey ta sajaki a heɓi hondere ɗiɗi 50 an koye woni koye sadaka. hondere 5 ka hokkatake kadduɗo hokka hondere 5 boro ɗiɗi. to Allah hokkoy bawɗe may ɗum haɓɓudugo ɓe sheɗan ay. sheɗan nane ma jomira wi'e nder bagara ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa yamurukum bil fahsha'i. sheɗan ɗon hulnira on soyde umra on kuuɗe kalluɗe. ta ummini ka waɗa kayru sheɗan wiya waɗu sooya. ay kala mo jawdi mo giiɗa e laƴa fuu soyɗo fiimo sawru. mo jawdi mo giiɗa e laƴa fuu ɗum soyɗo talaka fiimo sawru. saboda haka an mbata hokka a warta e ba maɓɓe sey ngel seyɗan ngel hulnuma saloɗa garta hokkata. amma to ɗum hunde sharru sey ngel zugoma hokku gaɗa inde sey jaha na a nanga lasfika mbiya min mi hokki million kaza heɓa duniya nana yara inde ma yeeso. amma wakkati ɗum hokkata fi sabilillahi a hokkata. joni goɗɗo hayno tawma saare wima wayne useni mi woodi ɓilla e saare wallam hokkan ceede kaza ñamande a jaɓata a hokkatamo a faami ko. amma to way hayno wolwa e lasfika gara e lasfika sey jaɓa lasfika mbiya kay an wane a hokki million kaza wallinde. to rarum ash-shaytan ya'idukumul faqara wa yamurukum bil fahsha'i. sheɗay umra on hulnira on soyde umra on kuuɗe kalluɗe. en faami ko sheɗan ta ummake waɗa kayru ngel hulnuma. amma to on sharru ngel zugoma. wane ma hokki accu an sey ja nanga lasfika mbiya min alaji wane mi hokki million kaza sey ɗum hellama alaji wane hokki million kaza. amma to goɗɗo yahino tawma e saare toroma fi sabilillahi boro 10 e mbiyamo amma a wala ko to mayata amma to ɗum moftorde ɗum waɗa inde a hokkay million 10 million 20 ɗon kan ɓernde goo. to Allah wallu en. to kanjum jomiroyi lan tanalul birra ha abada on keɓata barjaari on keɓata boɗendi sey to ñamni hunde nde giɗɗo nder yonki moɗon. sahabojo may o wi ya nelaɗo Allah wi nder qur'anu yimɓe keɓata barjaari sey to ñamni hunde nde yiɗi. nder jawdi am pat gesa biite ka bayra ha an kam mi ɓuri yiggo mi hokkika sadaka wallinka e talaka en. annabijo wi Allah barkiɗi amma sendanka bandiraɓe ma soyɓe hokkuɓe gesa may. ta waɗi noon a woodi barjaari ɗiɗi. nda barjaari sadaka nda barjaari a soni leñol fayin. yawwa to Allah famno en. to ni wama tunfiqu min shay'in Allah wi ɗum ko ñamnuɗo yiggo e hunde fa inna allaha bi alim. Allah e andi ka majum. kala ko ñamnuɗon pat Allah e andi ka